bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe amtuɓe yebde ayaw habdirde Pindi TV ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe funnague hirnague rewaye worgo kono tan mbiten ko alaɗo yaano artiɗo wonno ñawɗo yiɗa ceeraɗo dañi ɓam en calmini khalifaɓe men diini e khalifaɓe aado kono en calmini kadi en ardiɓe ene galle he tuggude omo ganduɗa ko Baba Abou Samba Diop yetti omo ganduɗa ko Dawoudou Geddaɗo tata Leyla Diagne omo ganduɗa ko baɗowo feere ha yimɓeɓe jiye joom golle joɗɗe labtuɗe mawɗo Samba Diop mawni men ndewi Fatouma Sali e omo ganduɗa ko Signe Mansour walla mbiya Thiat Walo yewtere men holmbo woni an tawa ko tonggode 54 en garti taw koye mbadi kuptidindi eɗen bismiɗo noon suko ɗo batti duuɓi kono ko mawɗo to batti hakkille on woni omo ganduɗa ko Ami Diallo hade men woɗɗoyde noon en dokkat mbo o salmidira yeɓoɓe ayaw habdirde Pindi TV ɗum ko joni joni. Assalamu aleykum debbo mbo hayre law. Wa aleykum salam ba modi caggal yettude Allah e nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yettude jignaɓe e sababu mo yettani sababu fo yettara Allah donc waɗi sababu ko cousin am sehilam ceernam ceerno Oumar Ba donc mi yettimo mi salminimo kadi au passage mi juurimomo mi yetti kilifaji diine fof e aada fof kadi mi yetti yimɓe galle o yettiɓe mi juurimama kadi mi yettima an Ba Mody ɗum noon en paami ko debbo mbo mbule wendu jeeri awgale wendu waala beeli nguddo ngoore malandu sembe yare walla ɓe mbiya mbule mayram maham ganna dem bukari dabbana nayi sebana mbireji ko noon ceerno Oumar Ba ko giɗo men ko ceerno men ko sehil men hayno mbaɗen ni gila dow ha less ko kanko en juurimomo no mbiruɗa ni kanko woni sababu o en mbatta so wona yewtere nde wiyete ko holmbo woni an hol gonɗo Ami Diallo. eyyi caggal nde mbiya jibinami innami mbiyami Ami nata Adama Diallo Ami ko debbo mo hayre law kono komi pecciɗo komi Sénégal najo hen komi Mauritanie najo hen par ce que jibinami ko Mauritanie kadi hay jangde nde men garoy hen koko fecci e ko ɗum waɗi hen Mauritanie ha ɓoyi kadi Sénégal ha ɓoyi kadi Mauritanie koko fecci tan eyyi min woni Ami Diallo debbo mo hayre law mbule weedu jeeri awgale weedu waalo noon jeyɗa ko hayre law ɓiɗɗo so jibinama ina nanni ko wiyete ko école e alqouranil karim ɗiɗi ɗi fof so tawi a rewi hen walla a rewani hen. eyyi Ba Mody mi rewi hen par ce que babiraɗo ko ceerno jogui ko duɗal to Nouakchott hono mi naati ɓurano dudal alqouranil karim alqouranil karim firti qouran gadiɗa janggude ɓurani gadimi janggude après naatmi école ɗo ayre law ɗo to qouran o holto kaɗɗa e qouran no mi woɗɗoyi mais nde min gari ha amin puɗɗi hankadi saltade jangde e jignaɗo gorko wi holto kanaɗa e qouran ɗo may janggan min ɗo mi yeehi ha ayatal kursi mbiɗa andi ko heewi quoi donc mi anda exactement to kanmi mais hay sa wi mi janggani mbiɗa wawi est ce que juldu wona kam aɗa wawi juldude no feewi ma aran min yeesa taw ko amma yetta sa allunno ko an jangganata min addanam ayatal kursi o ɓuuri neɗɗo a suɓanta ko mi ko tottuma mi ko min suɓantama ko tottantuma joni jawteten koye alquran a janggi ha waɗi ɗe tolni to banggue école to ni banggue école to mi janggi hayre law ha dañmi entré en 6e ɗon mañmi 6e mbaɗmi 5e après paarumi Mauritanie par ce que jignaɗo gorko o toon jooɗino eyyi min e mawnam debbo min paari Mauritanie ko Mauritanie dañmi BFM toon dañmi bac mbaɗami orienté faculté médecine unité Cheikh Anta Diop de Dakar université ko dañƴa BFM ko Mauritanie est ce que jangti Mauritanie et Sénégal won wiyoɓe wona gotum beele aɗa wawi min famminde hol différent gonɗo ɗon wona gotum kono wonto ɓurdi quoi won hen banggue ko Mauritanie o ɓuuri won hen banggue kadi ko Sénégal o ɓuuri hol banggue Mauritanie ɓuuri mo Mauritanie ɓuuri ma janggo arabe de 1 ma janggo arabe kadi SVT physique chimie fof machallah mbaɗi toon évolué wonto mbaɗani évolué tan ko français et anglais donc kam français anglais kam sa ummima ga hiron ko an wawi firti ko Sénégal woni base ouais ɗum noon caggal mum kadi ne jangdima holko bonni ɗum
non mais bon jangdam bonani parce que on to bonni dum setan parce que mi yehi ha mbaɗa mi orienté faculté médecine générale jinnomi waɗede orienté mais ɓe mbaɗi kam orienté pharmacie parce que mi leeli arde quoi donc ɗum ɗon bonnani kam ko heewi parce que j'ai perdu 2 ans taw mbiɗa waɗa komi yiɗa donc an neɗɗo so wiyama yo waɗ ko yiɗa wawata hen ɓennude ko neɗɗo nokkuji jeeyir leɗɗi woni pharmaceutique pharmacie waɗi hen mi woni hen 2 ans kono wonno ko hunde nde mi ettani te wona hunde nde jinmi donc mi waɗani hen réussir nden puɗɗimi noon wadde formation infirmière nder jeeygu leɗɗe woni pharmacie e ko way noon toon holko teskiɗa hen hannde kono wuure ha saabi an mbasɗa heddade toon jawtuɗa banggue goɗɗo déjà ko hunde nde mi suɓaki ça veut dire ko mi yiɗa kadi ko hunde gandanɗa hoorema ne tiiɗi e tiiɗi parce que wona hunde nde jinmi anani neɗɗo koma jiiɗa hunde nde porsa hen mbaɗa hen ka wawa kono wona hunde nde jinmi ɗum tagui vraiment mi hokkani hen doolam fof no ponno e kadi mi yi hande ko mbaɗanmi conseillé les pharmaciens ɓe gonata e pharmacie ji ɗi heewi probléme aji santé parce que ɓe jing arat ko yeeyoɓe tan goni ton comme no yeeyoɓe boutique ni jeeyma leɗɗe ɗe potani yeeydema firti ko wonoɓe hen wona heɓlaɓe wona heɓlaɓe ɗudduɗe mawɗi jalti ngari yimɓe ne jeeya ɗumen woni toon ko yeeyoɓe ko jaam bakkotoɗo jeeygu moni e boutique mbagga tan woni toon c'est ça donc yoɓe ɓuurat kamɓe pharmacien ji wonde e nder pharmacien aji mabɓe a yiyat jomum waɗa créé pharmacien tan waɗa toon yimɓe yaha haaju muɗum ko rarement jeeyata ɗum e nder hulɓinide so tawi woni ko ɓen goni joguiɓe ko yimɓeɓe so nafama ene cafre so tawi ɓen to banggue mabɓe waɗi sattede seeɗa ɗum hulɓinoto de oui wallay vraiment ne hulɓini mais mi arta e question ma ɗo mbiɗa kam holko bonni jangdam on mi dañi kadi empêchement nde jaami ha mbaɗmi 2 ans de infirmière d' état joom gallam ndesani dañmi dewgal joni noon o hollitani mi omo yiɗi mi continue walla haysomo woni ɗo ko immigré on haysomo woni ɗo o yiɗano mbiɗe dawa mbiɗe janggoya eyyi donc on kadi mi perdi ɗon kadi 1 année eyyi firti noon en duttoto caggal to pharmacie to tan duttoɗen seeɗa garen toy safrugol e joom galle ma salade walla jabde jeeygu leɗɗe e beddaji ɗi ne gonɗa nde e jeeygu pharmacie holko wonno attaque mo gonduɗa ko ɓurnoɗo jojjude tan oɗon tentina ɗum e kala saaha non min mi yahani ha battumi yeyde nder pharmacie parce que déjà ko a waɗat des années ko université mbatta ɗum donc ko guila e université o goppumi quoi les 2 ans là ko école mbaɗata ɗum wona e jeeygu he donc ko toon goppumi quoi guila mi yettade ga e côté leɗɗe ɗe gandumi leɗɗe ko nde mbaɗmi formation mi infirmière ha kemmi diplôme ko nden janggumi affaire leɗɗe quoi infirmière ne garɗa nde hen kadi woni wonde debbo kadi ne dariɗo ɗon ko saɗede nde ko holɗum mbiɗa caɗele ɗe woni seeɗa tan mi tardi seeɗa tan woni affaire nde natmi dewgal nde hade mi surtude joom gallam donc ni joni ka ala Samba Diop dal ala non mi ala ala Samba Diop fof mbaɗinima en garu hen kono tan ko e nder hen ene teska en jiiyo leydi Sénégal no wurdiri ni caɗele kepciɗi men woni o mo ganduɗa ko mboros bonɗo caggal nde o ari nde tawde kadi ko debbo kadi ni cafro infirmière donc waɗi kam darde beela on itti hen on darima hen darde nde poɗɗon nde darade eyyi ko ɗo gardatmi tan mi haala au passage min jogui mouvement woni dande leñol hayre law la voix du peuple ko mouvement mo ɓooyani ko waɗa créé par ce que ɓe mbi so gamri liir so ɓooyi won jagguɗo e balabe he minen noon mataw min ngala jagguɗo e balabe amen kono amin mbaɗa hen doole amen no ponno nde doole nde ok Mountaga Sy ko maire ayre law kono vraiment minen min jiyani ko wiyata ko waɗi walla ko min jiyani ko wiyete kattal fof ko goto ala ayre law ko min jiyani ɗum donc mouvement o on jii ɗum non nomin jiiɗi amin ɗo jogui diplôme aji amin min déposi to makko ha min tampi kadi ɗo hayre law to ko Macky Sall jooɗi ko mi yiyani hunde waɗa inauguré hayre law wona gendarmerie wona centre de santé wona haydara donc min wi noon joni e mouvement o garantunumami mi haalanma dental ngal dande leñol ayre law mbiɗa yettaɓe kadi au passage
so yimɓe dari hayde mboroso ari nde min mbaɗi ko sensibiliser yimɓe mais min jeehi ɗo ha hayre tintinde e rentinde min jaltini min noddi pharmacien hayre law min dari min mbadde makko émission comme ni min mbaɗa min pindina yimɓe ɓe sensibiliser kadi min jaltini kalisaji amen e posuji amen mi haalnima min ngala jaggowo e bala ɓe ballo amen moy ngama onon tan koye mum onon neɗɗo jagguɗon mo ƴettaka hayno holno nanir toon eyyi kono min gama tan gamori nomin mbawide tan mais hay nokku kam min ngala ballowo min dañi on komin ndendini nde min ndendini nde min coodi hankkadi taw korka ari tamoroje gummota ko Dakar ngara hayre frontiére udda min coodi tamoroje ha keewi caabune e fof mewuji fof min mbaɗi distribué kadi distribution ala o ko minen dari ala o heɓi o heɓani ko minen dari min jahani koye amen min mbaɗi donc au passage mbiɗe salmina mouvement o yimɓe mouvement o ko yimɓe mouvement tan kalta yimɓe mouvement wona kamɓe tan goni ayre laawol ayre laawol no yaaji d' accord mouvement o tan jogdaki onon woyten ko leege ɗiɗi ju nawɗon way leege o nawani waji min nawi walla mi wata min na ƴeew min mbaɗi ko sarataji amen min jolni hen ɗum ko ɓiɓɓe hayrana fof mbawi kam ɗum settade min jeehi kay min personnellement min jeehi galle yo e galle en ɗum ɓiɓɓe hayrana fof no mbawa min settade ɗum min mbaɗani o e o hay galle wonɓe ɓe nafani amen politicien ji amen ɓe nafani amen fof min nawi e galleji maɓɓe nafani mum onon hannde oɗon mbiye ayre ko waɗana ko haydara hayra waɗana kamɓe mbi on jooɗiɗo ɗo wi fuɗɗi kartal ko gotal ko Muntaka on o wawa fuɗɗude kartal ko gotal yimɓe jorto jogaɗo o wiya nokku mum haydara waɗaka toon ɗum kala yimɓe no mbawi minen de min jeyani guila ɓe jooɗi kamɓe le président Macky Sall e ɓe wona onon mbaɗa ɓe mbaɗama tan gonnono oɗon beddo ɗum no aɗa andi saɗa waɗana nokku mbaɗanta ɗum ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo belaɗo emo welaka ene waɗa hen profité sawni hayre law gendarmerie aɗa andi ma belaɗo mo welaka fof ma profité hen centre de santé sawni hayre law belaɗo emo welaka ma profité hen donc firti tan ɗum ɗon ko ɗum woni waɗande wuuro ko ɗum woni waɗande dental mais wona kay mi waɗani oɗo mi waɗani oɗo d' accord wonɓe wonnani fonction publique o rokki ɗum e CDI d' accord mais won heddiɓe kadi hayrenaɓe ha kewi firtani nde district sanitaire gonɗo toon o eɗen mbawi wiide kono ko junngo mum beela nan hen dispensaire kadi district sanitaire gonɗo toon mahaɗo donc ka jokkirede o on kadi ko ɓiɓɓe hayrenaɓe ndendini kalisaji mumen immigré ji eyyi ndendini kalisaji mumen pi gaddi mahi mbi yo balle e matériel et personnel de santé ha joni nan toon uddi ça fait 2 ans ha joni 2 ans nan uddi ko ɓiɓɓe woni ngo tan dari jaltina jawɗe mahi ɗum ha paari nan hayre uddi ça fait 2 ans de cela beele on jottima ɗum tan aɗa andi ina wawi woodi haala ko ganduɗa jomum taw tinani on mbaɗi diɗɗal mon taw wona tendance uji ko wuuro par ce que so wonti ko wuuro walla ko leydi jaɓɓon koyɗe mon jottoɗon ɗum suudu safrirde ndu ɓiɓɓe wuuro ngo nanni juuɗe e jiifaji waɗi ko jaltini kono wonko heddi min ndiwi ɗon pour élire le président de la République Macky Sall ko minen e Muntaka gonno pour réélire le président Macky Sall ko minen e Muntaka gonno ça partout au niveau du Fouta woni ayre law aux alentours mais nde après nde min jeyani ɓe min nanani ɓe a faami nden min miiji wadde oɗo la voix du peuple woni wonɓe caggal yimɓe hayre law ɓe keɗetaki ɓe nanetaki ɓe paalaka hay goto faalaka ɓe ko ɗum addi la voix du peuple de ayre law mi jiiɗa limtude tan somi limti mi juuma kono machallah mbeɗe weltaniɓe quoi hande oɗo saaha so tawi en gari hen en jii mboros o no layrata ni ko waɗi ko no foof no fotiri ni way kono mawɓe kam mboros o no ɓuuri ɗumen yoɓade no feewi caggal ɗum to banggue onon dentinali ɗi mbaɗi ɗon hirjinago ɗi foof hol kuccam ɓurɗon jogade e joni de komin dentini ko foof komin ɓooyi wiide hayde min jeehi pharmacien pour wadde sensibiliser ko ɗum kalnomi noon kadi ko ɗum kaltanmi ɗo surtout actuellement yimɓeɓe nana dutto jogori ruttade fuura so julde taske nde ari ɓiɗɗo fuuranke foof yiiɗi julde koto jeyano donc soɓe jeehi rafi o ɓuuri wawde jaggude ko mawɓe yo neɗɗo reeno hay goto wonani fuura ne wiyene waɗa quarantaine neɗɗo goɗɗo golla garɗo
kono go fo ne wawi rende reena jignaɓe muɗum walla jignaɓe muɗum par ce que jignaɓe men ko mawɓe ko enen poti wallude ɗumen woni reenade ko won hen gesteji gila ɗo jomum waɗa kadi so yeehi waɗa ɗin gesteji ha temps biyaɗo 10 jours à 15 jours distanciation sociale ɗo e wondude jignaɗo ma ko aɗa andi ko mawɗo te anda gummiɗa koto boros oto woni ɗo a anda tawa ɗe wondi hen walla wondani hen donc ƴeew barriére uji ɗi mbaɗa caggal nde accitade en jii comme no mbiruɗa ni yimɓe nana keblano juurtoyde e gueɗe goɗɗe gila dame ɗe uddita o firti ko ya garta o ha joni koko ɓeydi ene jiiɗon ni limoɓe limore ɗo batte yimɓe ɓe ganduɗa ko ruttotoɓe e jomum en ɗo batte kadi ni ka uji dañeteɗi taw ganda ko holno keɓira jomum en ganda holto keeɓi nana ɓeydo kono hande oɗo saaha holko ko foti wonde darde yimɓeɓe e foti wonde darde yimɓe tan kadi e ɓeydude yimɓeɓe darina kono joni mi waɗi remarque e wuuro he ɓe puɗɗi ɗaccitade tigi puɗɗi ɗaccitade donc fotani wonde ɗo kawuji pamɗuno ɗo yimɓe ne jaggiri joni kawuji jaaha ɓuuri ɓeydo hewde mayɗele ɓeydo hewde jomum en ɗacciro joni hay ko jahanoɗa potta e neɗɗo walla jola e taxi wima masque ma natti joni aɗa yaha sans masque donc yimɓeɓe ne ɗacciri te fotani wonde e ɗacciri e distanciation ɗacciri e règle barriére uji donc ɗum fotani wonde donc yo yimɓe mbattu hen haqqillaji mumen ganda ko joni affaire o ɓeydi hewde quoi to batte masque uji en jeeyi ɓoyani ko e nder reedu photo o way kon enen toon to banggue photo men o way kon en tinani ɗum ni par ce que yimɓeɓe ko poti ko ƴettude wadde ɓurtode de mbiyen ɓurtugal masque joni way kono ɓe mbaɗani ɗum no poti ɗum ni waɗirde pourtant min ko gummimi hayre la waɗani hay 10 jours kono mi yi toon yimɓeɓe ne mbaɗi respecté mbaɗi respecté wonto natata carrément mbiyaɗa ko sa ala masque natta woni dans les hôpitaux au niveau du Fouta woni dans les ɗum ɗo western union aji fof wariji fof kono so tawi ɗeɗon karalle kono e nder galleji ɗi pour yimɓeɓe ɓuura tan yo ɓuur tengtinde wadde masque uji biyaɗi ɗi e hutorade caabuni ɗe e ko way noon saabu il faut ko ɗo yimɓeɓe kaala hen so tawi ko ɗin nokkuji tan ɗum reeni e nder galle ma walla aroɓe ma ɓe aɗa hersa wiide neɗɗo o ni wasde salminde neɗɗo o aɗa hersa kadi ni wiide neɗɗo o yo soodo ko gonga ni ko wonda ko enen kanko enen jardata attaye enen jardata café enen ƴettolonde e fof pot ko goto aɗa ɗo kadi hunde nde ganduɗa ina ɗeesi hulɓinade hay soko gonga natani toon to reedu photo no sikkirano ni kono ha joni tan ina moƴƴi yimɓeɓe taw ina ɓeydo tigui rentade e bamodi par ce que en min mbiyatmi tan ko laaɓal walla ko wiyete ko foti no wiyeede gila corona arani par ce que won rafiji goɗɗi jomum wawi hebde ɗiɗon geste uji woni jardugol e kaas en jardugol looɗe en ɗum fof hépatiji nan ɗo jomum ne wawi hebde hen ɗin rafiji ko hunde noon vraiment ko aadaji meɗen sa wi neɗɗo ari a wi ɗum ni tan wiye pourquoi mo wiya ni walla ko ni walla o yiɗa arede kono ko hunde gandanɗa hoorema poɗɗen wadde gila corona arani ko poɗɗen continde de corona woni ɗo poɗɗen continde kadi so corona yeehi e ko poɗɗen continde hay so tawi woni mboros o yeehi o yalti men hande oɗo saaha kadi ni e nder konngudi ɗi kalɗa nani nde tawno yontaɓe waaɓene moon a wi ko ka gonnoɗo e dewgal ha ɓoye jaltuɗa beele wona dañde indi kadi ni takma jaltude dewgal non min de avant nadde mi dewgal ni ɓurnomi dañde inde par ce que nden j'étais si parce que gonɗon ko politicien écoute si c'est hayre law caravane médical minen idinnano ɗum toon avec ASFO donc ko hunde nde darininomi gila avant mbeɗe rese réal regroupement des élèves étudiants de ayre law minen gardino ɗum fof ko min darino min mbiɗa darino hen surtout e développement ayre law minen jaami hande sami ganduɗo ami diallo fof e hayrenaji ɓiɗɗo hayrenaji ganduɗo ami diallo fof mi yaltu circulation e non mi yaltu circulation par ce que won hen affaire uji dewgal yaadani won hen affaire uji donc ça veut dire tan ko avant nde ndeseremi ɓurmi ni ɓurnomi nadde aɗa haalano ko hadema nadde hade mi nadde dewgal en de toute façon non peut être jomum yiyete kadi debbo ɓiɗɗo fuutanke wonko haalante gila e éducation ɗo base muɗum wonde ne dewgal wonko yaadani donc nde min ndesande min goppu fof
fof gandu noon Ami Diallo fof ne andi ko kalanmi ko ne wawi settade ko kalanmi ko mi yaltu circulation ko ɗum tan mi yaltuno circulation après gattuno circulation ami min kalata ayi bimi mawɓe o koɓe kalata neɗɗo o yo naat so naati yo jooɗo kono so yalti kadi ni way kon haalanoɓe ko ok aɗa andi wonko tagi Allah dagni dewgal omo añi ceergal noon kono dagni ɗum omo añi ɗum de kono dagni ɗum eyi ɗum tagi mataw ko Allah hoddirno fale ko min dewa hen ko destin min ƴammoɓe nana dañi de holko tagi a jaɓani ƴammoɓe ɓeni ba par ce que mi so yiide ƴammowo nafo non mi wona ɗum wadde firti joni sen paami ko en hulɓiniti ko annabi haalis o ko on resirte joni ay kala ko jiiɗa e aduna aɓe mbiya non ko intérêt kala ko jiiɗa e aduna ko intérêt an bamudi sa non heɗumi an bamudi sa yiiɗo baɗono Ami Diallo a resi ɗum o nafarama o weltintama a laaɓani a ñamata ko weeli a changeani a waɗatamo sa oppanimo kadi ma addu goɗɗo pawaɗo donc hay onon ko intérêt ndesirton alani Ami Diallo yewtere nde weeli ha no feewi holɓatake mo ganduɗa aɗa wawi ɗum tottude hannde ɓiɓɓe fuutankoɓe eɗen terrodira e hojomaji men noon ok ɓaraki mo mbawmi ko yooɓe jaggodir oɗo instant mi yii ɓiɓɓe fuutankoɓe ene certi surtout e politique à cause de politique à cause de politique ɓe certi ɓe jaggodirani kadi ne adda hay gañgo hakkude mabɓe mbiyanmiɓe tan ko ɗum jarani yomin jaggodir no parent ji meɗen eno jignama meɗen kalniranno men walla no jiiruɗen jignama men ne mbaɗa donc yo jomum en jaggodir teddodira eyyi ɗum noon wonani en belamma ko on wonno omo ganduɗa ko Ami Diallo debbo mbo mbule wendu jeeri awgale wendu waala beeli guddogore malamdo sembe yare ene gasa wonde hojomaji men koko kuuɓi kono noon hade nden ko fadma ko ɗo so tawi aɗa heeɗo gaaci walla a heeɗotako avant eɗen naata e ɗum mbiɗa yiiɗi yettude dental mbaɗanmi ceerno Amadou Mountaga Tall tigi bisimilla ko ceernam ko giɗam donc mbiɗa wiya tan mi salminimo au passage kadi mi salmini yiɗɓe ceerno Amadou Mountaga Tall fof mi salminiɓe mi juuriɓe kadi mi ardini salminagam e ceernam ceerno Amadou Mountaga Tall ɗo salminte welto fof mi salminimo ɗon wiyama yo gurdam juut Seydi Tall kadi mi waɗa remercier jaarigam ɗo henne kañum e joom galle muɗum ma en garu hen feewa min jettaɓe aran min e beelaɗa heeɗo gaaci eyi mbeɗa heeɗo hoddu walla guitare ɗiɗɗi fof aɗa ƴetta Airela walla Dakar ɗiɗɗi fof hakkude e Mauritanie mbadda hen Mauritanie Dakar walla Paris so Paris dañama de ne yiiɗa football walla lambo football wutti mawɗo walla tokoso ɗiɗɗi fof maaro walla maafi maaro laccire haako walla laccire kosam ɗiɗɗi fof film walla théâtre ɗiɗɗi fof Barça walla Real non hay goto football mais mi hewani yebde ɗuma football Sénégal walla min mi waɗa football min e hooram Modou walla Balla Gaye hay goto e mabɓe Tyson wonno yalti Tyson goto télé walla radio ɗiɗɗi fof kono amma yeppinde TV ɗum noon garta joni e ɓe mbiyeneɗa ɓe joni aɗa yetto konngol ma mbayni ko eyyi mbeɗa yetta jaatigam ɗo e Dakar neɗɗo moƴƴo Habsa Diaw e joom galle mum Bari Ousmane Bari eyyi donc mi yetti miñiraɓam mawniraɓam au passage par ce que yimɓe ɓe korsinmi aussi ko yimɓe walluɓemi donc e sehilaɓam e bandiraɓam mo limti kala juuma donc mi salminima juurima kadi mi weltanima moon onon mi waɗi moon vraiment remercier e ceerno Oumar Ba aussi mi waɗimo remercier Allah jarama o jarama ɗum noon ko on wonno Ami Diallo kala kadi ko oñi e haala he koye minen haaloɓe ɓe kono wonano saabu kadi min kaala ɗo ko oñoto en beltanima bandiraɓe ɓe kono kadi omo ganduɗa ko ceerno Oumar Ba ko guiɗo ko ceerno men kadi maw arɗo e Pindi TV walla ni taw yen mboto galle makko taw koye émission holmbo woni an nde tawno baɗanowo leñol
on o yettete o mane o mante o jarne toon to karallagal ngal ko mawni men Samba Diop wondude Ndeye Fatouma Sali e omo ganduɗa ko Signe Mansour walla mbiya Thiatwal tawa ko tonggode men 54 ko holmbo woni an jokkon kadi e yebde télé mon Pindi TV ma on jii ko hesɗi pul arana on joni galle Amadou Diallo e omo ganduɗa ko jeewo kadi eɓeni keblono ɗum hano hanirta ni gaccon hakkille e télé mon Pindi TV ko weli ko yeɓate ko simdete ko min wi koye Pindi tan woni ko ɗo fof woni jinneji ɗi nana caggalam Allah jarama on jarama